jammal ñalle mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yebde ayawo Pini TV eɗen ɗo hande e Pikine Guédiawaye plus précisément ɗo e Ravin on jii caggal am ko photo Daouda Dia woni hen ministre kesso mo ganduɗa kay ko kalfinaɗo gaynaka ɗo e nder leydi men Sénégal e oɗon gouvernement Amadou Ba 2 kanko kadi rutti woni le maire de la commune de Orkadiéré mo ganduɗa kay kañum kadi woni coordonnateur politique e nder Falde Kanel kanko noon sukaɓe bosiyankoɓe wurɓe ɗo e Dakar rewɓe e worɓe ha e étudiant ji ko kamɓe de jiiɗi ruttudemo teddungal noon wonko waɗani wuuro ngo koɓe mbawa limde e baɗe ɗe ganduɗa kay ko baɗɗe fayida ɓe mbi noon hande alay saago ɓe duttamo teddungal kanko ministre kesso walla mbiyen le tout nouveau ministre de l'élevage et des productions animales Daouda Moussa Dia ko ɗo e Ravin hakkude makko e ɓeɗon kay ko association des ressortissants de Wendu Bosiyaɓe taweteɓe ɗo e nder Dakar ko kamɓe tigui tambi gueɗe ɗe no hanniri ni ɓe mbi ala koɓe mbaɗata so wona ruttude Daouda Dia teddungal ɓen woni hol yon woni Safe Gako ɗum noon Safe Gako min calminima wa Pini TV min calmini on min beltanima on oɗomo suka mo dardimi ko Keccel Laba Juuɗe gorko ceɗɗo dariɗo tinniɗo kadi ko ganduɗo ko woni jayandiyankagal jiɗɗo Daouda Moussa Dia a woni gonga ñalawma ando noon ko ñalawma teddungal ruttodirde teddungal fulɓe noon mbi teddungal dasatake rondete oɗo gorko pullo duttoreɗo teddungal hamin jogue makko belemma o jeeya ko Wendu Bosiyaɓe ko ɗon o jibina nde Allah rokkimo o jibina ɗon o naati ɗon ɓuranil Alkarim Allah nanima o ɗon école makko primaire o yalti noon o ari ɗo e wuuro Lamor ko fayi to wiyete Duɗal Jaaɓe Hatirde université nde Allah rokkimo bac makko toon o woyi nde Allah rokkimo kadi o heeɓi toon gueɗal o heeɓi teddungal ha Allah nannimo kadi ko hande ko wiyete dawrugol politique o naati ɗum ko 2007 yaɓani 2008 ha 2012 Allah hokkimo gueɗal ngal o dañi ngal noon holto addi ɗum e Wendu Bosiyaɓe par ce que Macky Sall jooɗi 2012 o woni questeur à l'Assemblée nationale o resna toon hoolare dekkal ngor kanko wonno toon eɗen gandi neɗɗo moftanoɗo ngaalu Allah noon addimo o heeɓi gueɗal o woni questeur à l'Assemblée nationale o resna kala ko resna ko o noddi sukaɓe Wendu Bosiyankoɓe wonɓe ɗo hande waɗɓe oɗo programme ressortissant en o wiyen dañi gueɗal ɗum ɗo ko wutte so wuli komi ɓorto kono ɓuuri weldemi ko ƴiƴam Wendu Bosiyaɓe ko en jii wona ferade konngol ma yimɓeɓe ene keewi oppude ha neɗɗo yaaha wirno dutta ɗum teddungal mbaɗa ɗum rendre hommage mais en jii bosiyankoɓe à chaque fois ene dutta teddungal on woni mo Daouda Moussa Dia holko saabi beele ko baɗe makko e nder wuuro ngo walla ko toon panomi Allah waɗi kadi mbimami ni nde Allah hokkimo sens o woni questeur à l'Assemblée nationale o noddi président worɓe o woni Labbel Dioum o noddi présidente rewɓe mari hande Kadiam Bengue o feccuɓe poste uji sukaɓe liggaki ɓe waɗannoɓe siras wonnoɓe nder gardiennage o jaltini ɗumen nani ɗumen assemblée nationale ene guuri hen haata jarteɗo mbaɗi toon duuɓi sappo ɗum ko gueɗal o nayi ɓe port hamin gandi wonɓe toon ɓe mbaɗama embauché o nayi ɓe université ɓe nen toon ko kadi ko neɗɗo social nder hakkude makko e bandiraɓe makko o yiiɗa haale ñande fof mo waɗa junggo makko o woni acteur développement o woni gorko jambaro cusɗo reedu kadi minen min jetti Allah ko mbiɗa nane ko ɗum ɗo wona hommage ala ko golle majjata jomum hodde dow lawol andata neɗɗo golle mum e balle mum kadi ɗum ɗo Daouda Dia waɗi ɗum mérite par ce que mo laaɓi reedu ko kecco ɓernde ko jambaro sukaɓe Wendu Bosiyaɓe o ala hen contre kam fof koɓe sehilam makko goto hen fof so yi ɗum ene weltanoma ɗum noon Adama Diop yo a jarama nande bandiraɓe hono sargal Daouda Dia woni ruttudemo teddungal donc ko tedduɗo hande teddinteɗo henna lamɗo lamminowo lamɓe ñantotoɗo ñantowo l'homme social l'homme développement o woni Daouda Moussa Dia e questeur ensemble hande woni ministre de l'élevage eɗen ñagoro Allah yo jogoro jaam yo dongal ngal hoyɓe makko donc eɗen jogui weltare Daouda Moussa Dia ko en mbawi limtude ɓuure makko ko gueji babal maajo juuɓe yolo taari ɗomɗo te mbi eɗen kala ɓuure Daouda Moussa Dia en gaynata donc en dontomo en ñagontomo ko watte ɗo ko yallah waɗe mbaɗa kadi yo jogoro jaam Daouda Moussa Dia kala ɗo min nani Daouda Moussa Dia min jaɓɓa koɗa min gara min tawtere ɗum machallah eyyi assalamu aleykum rahmatullahi taala barkatuhu mi salmini on moni kala inde mum yettode muɗum Adama Diop ɓiyam mi salminima kadi mi salmini dendagal bandiraɓe foof hande ko weltare tan dañƴen sibi hande eɗen gandi ko ñalawma ministre de l'élevage eɗen gandi kadi ko hoore men kadi komo meɗen kadi en jogui weltare no fewi hande bosiyankoɓe fof ne kawriti ɗo e bandiraɓe foof ɗum noon hande ko ñalawma jogorɗo welde inchallah mon ji ko yooɗi saabu hande eɗen parani ɗum kadi eɗen belti eɗen beyti holko saabi oɗon jiiɗi ruttudemo teddungal kanko Daouda Moussa Dia eyyi sa yi min mbiyat min duttamo teddungal ko konko rutti hoore makko nde wonnoon konko teddini min
konko teddini bandiraɓe kadi o woni jiɗɗo min nafɗo min kadi jiiɗo min eyyi ko ɗum waɗi ñalawma hannde o kamɓe fof ɓe ndendi minen fof min ndendi min mbiya min duttamo teddungal nde wonnoon so neɗɗo teddinima tan kanɗa ko ruttu ɗum teddungal ɗum noon hannde min kan tan ko ruttudemo teddungal ko ɗum woni ñalawma hannde o konko golli ɗum. Merci beaucoup. Assalamu aleykum wa rahmatullah. En calmini bandiraɓe fof en calmini kadi Pindi TV e ko saabi ñalawma ko ñalawma ɓe suhaɓe bosankoɓe cuuɓi pour yidde ruttude monsieur le ministre woni teddungal e golle ɗe o waɗata e bosankoɓe ɗe. Donc ko neɗɗo jiɗɗo wuuro mum ko neɗɗo jiɗɗo kadi suhaɓe weni bosankoɓe. Donc sa yi kadi association waɗi développé ha ari ha ɗo ha ko aduna fof ene nana aussi golle association ko Allah e sababune makko ɗum noon hamin ñaagui Allah yo Allah juuɗo ɗum ko ɗum tagui min aussi ƴetti jour pour ruttudemo teddungal e yesso bandiko en e yesso sehilaɓe makko e yesso kadi responsable politique ɓe o waddata. ɗum noon kanko woni Mansour Niang walla ɓurɗo lolirde Mansour Baro ɗum noon Mansour min calminima e ñalawma hannde o. Bon ñalawma hannde o ko weltade tan e weltanade dendagal Bossiyankoɓe e weltanade ganduɗama association des ressortissants de Wayno Bossiyaɓe ici à Dakar e weltanade dendagal diaspora Wayno Bossiyaɓe fof e weltanade ganduɗa hoorema monsieur le ministre de l'élevage et des productions animales monsieur Daouda Dia. Donc ñalawma o ko ñalawma dendagal commune Hokkadiere ko ñalawma dendagal département Kanel fof par ce que sa yi ñalawma oɗo hannde saabi ɗum mbiɗen ko sargal Daouda Dia en Pulaar woni ruttude teddungal sa yi neɗɗo ruttude teddungal tan wonko waɗi won darde kadi won dari ɗum tawi murte teddungal ɗum noon kanko Daouda o ko kanko ligguey ɗum ɗon kanko liggini ɗum wuuro makko kanko liggini ɗum jeunesse o ɗum tawi hannde jeunesse o yi darde makko yi golle makko ɗum tawi min saabi oɗo ñalawma hannde pour ittude teddungal e yesso fasiraɓe makko e yesso gandanɗa hoorema fuurankoɓe fof e yesso dendagal Sénégal fof ɗum tawi ARWBD waɗi organisé oɗo ñalawma pour uniquement jarnademo e waddemo dello jukkal e ruttudemo teddungal. Donc noon min beltinima on ha yesso noon kadi usto lawol ñalawma o ko ñalawma baɗɗo fayida kadi ñalawma kadi ganduɗa hoorema mo yijjittake e nder Wayno Bossiyaɓe mo yijjitake kadi e nder Dakar. Oɗo on keftinimo e écran ji ɗi kala to jiiɗon programme Daouda Dia on jiyanmo ɗon ko adi foof inde nde e yettode. Penda Gako min calminima holko adduma hannde ɗo e Ravin. addimi ɗo hannde e Ravin ko weltare caggal yettude Allah ko julde e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam yettude nene baba amin jetta gorko pulla mo kesi mum kadi kiiɗo mum haalede kecciguel sali miñere jibina sali diase bandu men monsieur Daouda Dia walla mbiyama ministre de la élevage et coordinateur département Matam maire de commune Hokkadiere kono ko premiére questeur à l'Assemblée nationale gorko pulla mo laafa joyi teddungal paye hoore mum min gari yettude mum e jarde ɗum e ruttude ɗum teddungal ko saabi ɗum ko Daouda Dia ɓuure mum ko ɓuure kodde Adama Assa Elimane Siré Samba Dembali Moutar min mbawa wiide emin kalda ɓuure Daouda Dia min mbawa wiide emin kalda golle makko e amen min mbawa wiide emin kalda nafoore makko e amen ala kulli haalin noon so neɗɗo weltima holliran min jubba hen seeɗa Daouda Dia wiyete ko maayo deñgo ngo ala birwi ko bool ɓuuɓa ndiyam wela yarde tabarikalla machallah kala ko teddungal fotanno Daouda waɗi ɗum e nder Wayno Bossiyaɓe kala nafoore o waɗi ɗum e nder Wayno Bossiyaɓe kala ɓuural e ɓamtare o addani ɗumen e nder Wayno Bossiyaɓe surtout min kalowo ɗo somi famɗi hakkille wiya ko min tan Daouda yiiɗi saabu jamma ila ñalawma subaka e kikiɗe kala teddungal walla martaba walla ɗo gueɗal dimo hakkude mum e ñeeño rewi hakkude me Daouda Moussa Dia Daouda noon wiyete ko ndungu ala gaño ala koɓe mbaɗani Wayno Bossiyaɓe wona ñamde wona yarde wona ndiyam wona courant wona e hôpital uji wona e wuurɓe wona e mayɓe ko ɗum woni sababu arde min ɗo hannde ruttude Daouda Dia teddungal a jarama o haɓima basal o haɓima toon heege wuuro no ñantoro gueɗe sappo e jeeɗiɗi kanje foof kanko e Harouna mawni ko e Abou Moussa Dia ɓe darima ɓe mbañjigana Wayno Bossiyaɓe corona o ko naati leydi ndi ha joni 4 ans facture Wayno Bossiyaɓe 11 millions 750 mille ndiyam oɗon gandi wona neɗɗo fof wawi ɗum sa wimi hulani Daouda Dia mal Daouda Dia ɓuranimi golle dawani duuɓi 4 yoɓande wuuro 12 millions weeɓani wona neɗɗo fof wawi ɗum donc noon so mbiyeɗen kala ɓuure Daouda Dia ko ɗo mbalten ɗum noon bandiraɓe Wayno Bossiyaɓe fof ari ɗo bawɗo arde ɗo emo dañani arde ɗo fof wiyama bisimilla moon ha ɗo programme o gasa sen gayni kadi eɗen jogui programme yaade stade eɗen jogui toon final ɓe sukaɓe Wayno Bossiyaɓe juɓɓini ñalawma hande o noon ko ñalawma weltare ko ñalawma teddungal nalankoɓe nenen daari damar galle ɗo nena damal ɗo non toon hande commune 4 traditionnel ɓe nene gara ene garta Daouda Dia miñam sehilam Penda Gako nan ɗo ko banum debbo questeur à l'Assemblée nationale ko debbo ñeño joldaɗo
debbo ñaña baɗɗo fayida jaaduɗo e jamanu donc noon so Allah jaaɓi mo artoy e pular mo artoy kadi wadde wolof joni noon eɗen mbawi ho wiide waaji o yo rokku en seeɗa kadi animation belnen ma en gartoy allahumma salli ala seydina muhammadin mo sallim pewnen golle ɗe ñalawma o ko onen jeeyi ko enen ballate ɗum noon bisimilla moon bandiraɓe bisimilla moon kono kadi bisimilla moon bismoroɓe kadi hoɓɓe men assalamu aleykum wuro bayla baydi kumba mi salmini moni kala inde mum e yettode mum kono rewɓe ɓe gonni rewɓe ɓe mutoraɗi ndille casne kam kelle seeɗa hande moɗo saasi mi nanan tawa yumde de paabi koye lamɗo debbo o kajja pendel bayla ko ala sababu mo jaari onon rewɓe oɗon gandi kala ɗo gonɗon ko enene wandira men worɓe ɓiɓɓe men gondi oɗo ñalawma kadi yette ñalawmaji o to gummiɗa kadi hol adduma gummiɗen hannde ko cuuɗi meɗen Horkodiéré uniquement tan pour tawtorede journée sargal Daouda Dia voilà donc bon salo waɗi fayida vraiment en jiiɗo ñantule baɗɗe fayida en jiiɗo adantagal en jiiɗo cosaan ko yidde ɓeydude hen tan Adama Diop sargal Daouda Dia hande o ko oɗi bosankoɓe mbaɗi ɗum oɗon initiative kono hande ko fuutankoɓe ponno ƴettude oɗon ñalawma mbaɗa sargal Daouda Dia nde wonno enen foof eɗen gandi hakkude Daouda Dia e fuutankoɓe eɗen gandi hol darde nde o darani fuutankoɓe eɗen gandi holto heedani fuutankoɓe sen belama ɗen mbawi limtude gueɗel par gueɗel kono temps o hokkani kono ko yidde andinde bandiraɓe tan ñalawma mo bosenkoɓe cuuɓi mbi hande hamin mbaɗa sargal Daouda Dia o ko dendagal ɓesgu fuutankoɓe fonno darade ƴetta oɗo ñalawma en charge mbatta ɗum ñalawma fuutankoɓe ruttude Daouda Dia o ko Souleymane Djibril Aliou gorko mo Horkodiéré gimmim ko ha nokko biyeteɗo ko Horkodiéré guelleji biirem domboto ko wuuro bida Sare Lamou toujours tan ko wiyatano ko weeli yonata kesset assemblée nationale woni Daouda Moussa Dia walla mbiya monsieur le ministre ministre élevage amin mbiyamo félicitation omo hande ko ɓuuri ɗum oɗo sargal so waɗama ɗo e Dakar kala to min mbawi wonde komin mbawi jaggude min gaccat par ce que min gari ko yobde mo dimminde makko min gari ko yobde mo ko ganduɗa hoorema gueɗe ɗo hokki min Pulaar wi ñaami yo yobbo ñaami yoɓani ko mbabba e minne noon aussi il faut min gara yobde voilà min ko Adama Sow wiyete gummima koto wiyete Ganguel Seck Moussa Camara walla mbiya Ganguel Sulu Samba Diom addem ɗo ko weltare won noon Daouda ko neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo moƴƴo baɗɗo fayida so tawi o waɗi sargal bangal ni kalto mbami wonde e dunde baaba Adama he woɗɗirta ham mi arat mi noto ok a jarama min ko Ibrahima Diagana mbiyetemi jeeya Hammadi Hunare komin guembiraɗo programme Daouda Moussa Dia ko mawniraɗo kadi ko musidɗo voilà ɗum addimi tewtorede programme
coyne jiye jonta ɗo ari ayo mbiye hayo jalte coyne jiye jonta ɗo ari ayo mbiye hayo jalte coyne jiye jonta ɗo ari dawdoya min jaɓi golle ma dawdoya min jaɓi golle ma ɓingel ne ceerama min jaɓi golle ma komojo famsa min jaɓi golle ma o jalte coyne jiye jonta ɗo ari ayo mbiye hayo jalte coyne jiye jonta ɗo ari dawdoya min jaɓi golle ma ari dawdoya min jaɓi golle ma ɓingel ne ceerama min jaɓi golle ma komojo famsa min jaɓi golle ma o jalte coyne jiye jonta ɗo ari ayo mbiye hayo dawdoya min jaɓi golle ma kecco laaba juuɗe min jaɓi golle ma bobo jom jamanam yo min jaɓi golle ma o jalte coyne jiye jonta ɗo ari ayo mbiye hayo mbiye hayo jalte coyne jiye jonta ɗo ari ayo mbiye hayo jalte coyne jiye jonta ɗo ari ayo mbiye hayo jalte coyne jiye jonta ɗo ari dawdoya min jaɓi golle ma dawdoya min jaɓi golle ma ɓingel ne ceerama min jaɓi golle ma komojo famsa min jaɓi golle ma o jalte coyne jiye jonta ɗo ari ayo mbiye hayo jalte coyne jiye jonta ɗo ari dawdoya min jaɓi golle ma ari dawdoya min jaɓi golle ma ɓingel ne ceerama min jaɓi golle ma komojo famsa min jaɓi golle ma o jalte coyne jiye jonta ɗo ari ayo mbiye hayo dawdoya min jaɓi golle ma kecco laaba juuɗe min jaɓi golle ma bobo jom jamanam yo ceerno men ceerno saidou bilali tottenmo o waɗa duwawu e on saaha mi yettina konngol tan golle ɗe puɗɗo ceerno saydou so bisimilla ma uddita mbaɗa duwawu hande o galle o ko an woni mawɗo banggue diine o bisimilla أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين eɗen mbiya noon programme o ɗeɓi faadde programme goɗɗo ne joga so ha ɓe juɓɓini programme oɗo batti hen kadi football fo noon ko programme goto kanko jeeyi innira football o jeeyi ñalawma o joni noon min jubba hen seeɗa tan min mbiyamo bisimilla makko bisimilla ma Daouda Dia bisimilla ma an e délégation ma e min hooram mi weltima e yiide oɗo jamanu tawa ko an saabi ɗum kadi bosa fof weltima hon ɗum ɗo weeɓani eɗen ñaago Allah tan yo Allah continue ɗeɗo golle eɗen jiiɗi ñalawma o nde Allah hokkimo teddungal kanko Daouda Moussa Dia o jeeya bosiyaɓe o jibina bosiyaɓe monsieur le ministre Allah addimo e dewrugol ko wiire politique 2007 2008 ha 2012 Allah hokkimo gueɗal o woni député à l'Assemblée nationale o woni questeur à l'Assemblée nationale o noddi sukaɓe fedde ndeɗo weedu bosiyaɓe ko jurum dero kecco ɓernde o noddi président o labbel jum o noddi ka jambengue présidente o wi sukaɓe men wonɓe ɗo ɓe mbeɗe walla ɓe liggey o nayiɓe assemblée nationale ɓe daari toon ɓe mbatti liggade o ƴitti sukaɓe bosiyankoɓe o nayi ɗum port ɓe mbatti liggade aɓeɗa embauché o yeehi université kala ɗo gueɗal woni o addani weedu bosiyaɓe o ɗo no jeeya ko ɗo no jibina kamɓe noon ɓe duttimo teddungal sukaɓe bosiyankoɓe ɓe duttimo teddungal ɗum noon ɗum woni sargal ngal délégation makko timmuɗo garɗo ɗo mo ardi en di ministre Daouda Moussa Dia ari Mamou Niang délégation
Kesser ngaran ɗo joni joni ballon min rapidement ɓuuri yawde programme o timmi oɗon gandi ko ɗum woni programme o min bismoɗo jeewo makko rugili madame ministre rugili bisimilla ma e bani makko debbo Hawa Moussa Dia bisimilla rugili bisimilla ma Hawa Moussa Dia bisimilla ɗum ɗon bandiraɓe juɓɗi ngare mballene délégation monsieur le ministre ñalawma hande o ko ñalawma teddungal ko ñalawma duttugal teddungal jofo mbiyata Sénégal ɗum noon Daouda Moussa Dia heeɓi teddungal ɗum ɗo ko neɗɗagu ɓingu moƴƴagu fayi dagal heɓar ɗum noon monsieur le questeur Daouda Moussa Dia monsieur le ministre de l'élevage min beltima Afrika bisimilla ma so ngara kalna bandiraɓe taw ko gasi min mbimo bisimilla makko debbo mo wendi poseyaɓe omo arde Houdou Boubou Dia conseil chargé mission à la présidence omo arde adjoint maire Mamadou Issa Niang omo arde Kadia Idi Thioune responsable politique Wuro Sidi omo arde gawlo makko Djibi Seck responsable politique Polel Diawbe omo arde Harouna Kane troisième adjoint maire Aïssata Dieng responsable politique commune Boki Diawe min tawi ɗo Kadia Mbengue ko délégation Daouda Dia monsieur le maire Alseni Ndiaye oɗon gandi ko maire de Woddo Bere Mbaro gorko ceɗɗo tiɗɗo tinniɗo doko ñeeñɓe sabuji tiroyo banque albarka ñalawma ji tiɗɗe min mbaddi ɗum on gorko ceɗɗo yejjittake golle majjata jomum sek o waɗanimi o yiya seɓe yaw tiroyɗa sego noon goɗɗa fof ko ɗum ɓe dokka alhamdulillah bimom Seydi Ndiaye min mbima bisimilla bisimilla moon e inde fedde nde en calmini monsieur le ministre en calmini monsieur le ministre en calmini conseil ji men social wonɓe ɗo e Dakar en calmini kadi présidente men Kadia Mbengue en calmini délégation monsieur le ministre fof salminama juurama en calmini kala bandiraɗo gonɗo ɗo eɗen mbiya kadi bisimilla mon onon fof wonɓe ɗo e salɓe donc ñalawma hande o noon ko ñalawma ɓe suhaɓe bosiyankoɓe cuuɓi pour yidde ruttude monsieur le ministre teddungal e golle payidinde ɗo waɗante bosiyankoɓe ɗo e Dakar e to kadi village men to weedu bosiyaɓe ɗum ɗon noon eɗen ñaago dendagal saalo yoɓe ketto ma aussi won yimɓe arɗo ko wayno secrétaire ene wonde vice président ma ngar mbaɗa discours mo ganduɗa hoorema baɗɗo fayida e golle Daouda Moussa Dia ɗe waɗi e nder weenu bosiyaɓe ɗum ɗo noon bandiraɓe mi haaɗa ɗo rek ressortissants de Wendo Bossiabe vous a fait l'honneur de vous organiser cette belle journée aujourd'hui pour vous remercier pour vos belles actions que vous avez faites à Bossiabe, dans le département de Kanel, dans la région de Matam, au Sénégal de manière générale. Monsieur le ministre, honorables députés et chers invités, je suis Abdoul Ndiaye, le président des ressortissants des élèves et étudiants de Wendo Bossiabe, et je suis honoré de prendre la parole aujourd'hui pour rendre hommage à un homme exceptionnel, Daouda Dia. Nous sommes ici pour célébrer la saga Daouda Dia, une journée spéciale organisée par l'association des ressortissants de Wendo Bossiabe, ARWB. En l'honneur du ministre de l'élevage et des productions animales du Sénégal, ainsi que du maire de la commune de Orkayéré. Permettez-moi de vous amener dans un voyage à travers l'historique des liens profonds qui unissent Daouda Moussa Dia aux élèves et étudiants de Wendo Bossiabe. En 2017,
Cet homme d'État exceptionnel a démontré son attachement à l'éducation et à la jeunesse en octroyant un appartement en Soumbédioune équipé de 2 chambres, de leur salle de bain, d'un salon et d'une cuisine. De plus, il a généreusement offert une somme mensuelle de 50 000 francs CFA pour soutenir notre cause pendant 2 années consécutives. Ces gestes désintéressés ont eu un impact considérable sur notre communauté éducative, permettant à nombreux étudiants de poursuivre leurs rêves académiques. En 2021, avec le soutien inébranlable du monsieur le ministre Daouda Moussa Dia, la SOMIVA nous a fait d'un don de 2e appartement. Cette fois-ci à Médina. Cet appartement tout aussi bien équipé que le premier est doté de 2 chambres, de leur salle de bain, d'un salon et d'une cuisine. Ces dons ont grandement facilité l'accès à un logement abordable pour de nombreux élèves et étudiants, allégeant ainsi leur fardeau financier. Monsieur le ministre est bien plus qu'un bienfaiteur pour notre communauté. Il est un pilier de nos succès, étant le parrain de chacun de nos grands événements depuis son implication. Monsieur le ministre de l'Élevage et de la Production animale, par ailleurs, premier questeur à l'Assemblée nationale et maire de la commune de Orkodjéré. Mesdames et messieurs les partenaires de cet événement, monsieur le président des différentes amicaux ici présents, honorables invités, chers camarades étudiants et élèves, chers assistants à vos titres et grades qualité, veuillez recevoir par ma voix les salutations les plus distinguées de l'ensemble des étudiants ressortissants de la commune de Orkodjéré. Alhamdulillahi hakuna me music kimani yena nokufo bida anda sibu wadar sababu sabu sabini loko mino hamini ruti domini finini famini labi andini duwa ujinabi ndobini fansi jike bimi gelo bodo nyamata do bewena dara kono hebata nende nandi bawdo bamun kono halata na MC ko gorko kewdo sukundu ruti hewi suturu nani mbolo majlay koni ngande dawdo sarani ne gasara kon jalte joina yadi be dawdo musa koni yadi be dawdo musa fokola moro jalte joina yadi be kesaram neni koni yadi be dawdo musa ko bela moro ça fait yan jogoro jam Daouda Moussa Dia wannama hen duwaw ya jogoro jam rugili jewo gabdo mo hiraga jewo mo min karkorde ko hokkam rugili jena bono onon jeroto ye ha jalte joine jiel jonta do ari ayo ayo mi ha jalte joine jiel jonta do ari ayo
jonta dori ayo biya ayo jalte cuuɗe jiye jonta dori dawto yam min jaɓi golle ma bari dawto yam min jaɓi golle ma ɓingel de ceerama min jaɓi golle ma komojo pam moussa min jaɓi golle ma o jalte coyne jiye jonta dori ayo biya ayo ayo dawto yam min jaɓi golle ma kecco laaba juuɗe min jaɓi golle ma bobo jom jamanam yo min jaɓi golle ma o jalte coyne jiye jonta dori ayo biya ayo ayo association des ressortissants de Weendu Bossiaɓe à Dakar min calmini ganduɗa hoorema dendagal commune et département mo kañel fof donc ko wona ɗum ko adi fof ko duwanade monsieur le ministre de l'élevage et de production animale ko rokka ho yo jogoro jaam yo Allah hokkuma judde en balle ya ilay seydi donc en duuni momo e poste mo rokka ngo ko wona ɗum ko mbiɗen ko sargal Dawda Dia ko ɗum addi en ɗo en hande sargal Dawda Moussa Dia son ji en mbiya sargal donc noon ɗum ɗon ko ruttude neɗɗo o teddungal Dawda noon wonko waɗi e Bossiaɓe ɗum yimɓeɓe fof en gandi ɗum ɗon ala fof kumpaɗo hen ɗum saabi ganduɗa ma mbaɗen oɗo ñalawma hande donc en gaddi ɗo écran mo ganduɗa hoorema ko vidéo fewete hen hollire ganduɗa homa dalnagal golle e balle Dawda Dia nde waɗen Bossiaɓe ko wona ɗum ko association des ressortissants de Weendu Bossiaɓe à Dakar ko kañum noddi yimɓeɓe hande kañum noddi ɗo Dawda Dia pour hollidde darde e golle Dawda Dia e nder Weendu Bossiaɓe. Dawda Moussa Dia o salmini madame le ministre Rugili min calmini jeewo jaam min calmini o conseil o fof wondiɓe makko ɓe o conseil mairie salmini mairie ji ɗi fof dendagal arɓe ɗo fof délégation Dawda Dia eɓe tawɗen ɗo ɓe mi wasa juurnade so banggue salminago ɓe mbaɗi indam e liste min adjoint maire Mamadou Issa Niang ko min yaafino battata o kono noon hokki sababu weltaram min mo adjoint maire mi haala hen seeɗa daña kadi ko pamnumi jeunesse o seeɗa eko gandumi hen eko fuɗɗa eko jogori arde hanki garmi ɗo ala ko addimi ummade horko ƴere tarde ɗo so wona notade invitation Weendu Bossiaɓe ressortissant Weendu Bossiaɓe Dawda Moussa Dia mbarodi bargal barode ya jogoro jaam Dawda Moussa Dia ka geej baban maje juwi yolo tari ɗomɗo awoni ɓuɓri wulaɓe nangue jangaɓe Dawda Moussa Dia Dawda ya jogoro jaam futani hoorima résultat makko wonde ɓeɗo waɗani guule eɗen gandi o fiɓe ko guila salatu ko jaadiɗo monsieur le ministre e coordinateur Huudu Boubou Dia ɗum noon Aliou Sey Ndiaye moƴƴata hade premier question arde min kaala ɗo saabu an ka ɓeydow dental ngal a wiya a tengti noon e bandiraɓe Weendu Bossiaɓe o wi oɗo kihiɗo noon hewani waɗede sénégal o wi programme mo mbanno ɗon o o wi nden gandon o Dawda ko questeur kono noon yeehi ha ɓattima o wi Dawda wiyaɗama ministre de l'élevage ministre de la république o wi yimɓe wonɓe ɗo ɓe fof ne gandi so tawi neɗɗo woni ministre gandon kam on jeeya hoore mum ɓaar noon Dawda waɗama ministre ɗum suwa yurno o wi kono noon onon noddago mon wuuro bamakko ɗo Weendu Bossiankoɓe kanko o jaɓani firtude on date il faut aro noto ko onon kadi cuuɓi date mon o ari e nder hen o wi kono kam oɗon gandi so tawi ko woɓɓe gonno oɗon gandi kamo warata saabu o ala tamu joni noon
o rutti on teddugal bosen kamɓe gande ɗum ɗon noon ɓinguel morowo firata ko dari ɗon ɗo ko kaala toon ko hakkude Daouda e weedu boseyaɓe joni noon ko Daouda e Sénégal. Assalamu alaikum bandiraɓe région de Matam. Mi salmini onon fof moni kala indi mum e yettode mum. Mbiɗa adoro calminali ɗi le président de l'association des ressortissants de Wendu Bossiaɓe ɗo e Dakar, kanko woni président association mo sababu mum e wondiɓe muɗumen adani hande oɗo hebde oɗo kikiɗe. En calmini membre association fof no fotiri. En calmini rewɓe bossiyankoɓe e sukaɓe bossiyankoɓe wonɓe ɗo e Dakar, tawtoraɓe ɗo henna e yinnoɓe tawtorede keɓani arde. En calmini président ji association ngaji gaɗi ɗo en ɗi fof, élève et étudiant de Wendu Bossiaɓe, RECO, élèves et étudiants du département de Kanel et région de Matam fof. Min calmini bandiraɓe sehilaɓe e musidɓe warɓe déplacé e oɗo kihiɗe e kiiɗo nguleki gacci haajuji muɗumen taw haydara ala ko addi ɗumen tan so wona tawtireɗo oɗo kihiɗe, taw kadi kihiɗo o ko jarnude sehil moɗon ɓi yummon gonɗen mignon en Daoudou Moussa Dia mo ganduɗa hande alhamdulillah rabbil alamina e hoddiro Allah e décision président Macky Sall son excellence baɗɗomi hande ministre de l'élevage et des productions animales. ko ɗo poɗɗimi taw yaltude haalde public caggal ko nomami ko, sabu aussi ko noon foti waade. On kaali ɗum ɗo wona joni waɗa organisé, hawri hen noon kono ko ministre o taw ɗum hen kono o mbaɗi ɗum organisé ko ɓooyi. Mi yetti on no feewi, mi weltanima on, mi jaari on, mi yi kadi darde moɗon e wuuro ngo. Mi yetti wonɓe ɗo e Dakar, wonɓe Fouta e wonɓe diaspora fof no fotiri. Wendu Bossiaɓe hande alhamdulillah rabbil alamin moni kala darde fonno darade nana dari. Diaspora mi wawi jiddeɓe e darde mabɓe, kono sukaɓe men wonɓe ɗo e Dakar ɓe ganduɗa nana cippire, ɓe nana gane e paɗe, ɓe ne jeeya, ɓe ne gone nangue, ɓe ko sofreɓe. Moni kala so dañi ittani hen Wendu Bossiaɓe gueɗel muɗum. Moni kala ko jogui ko min jawani ɗum, min jiino warñirte eno tampirtini ko heeɓi ko ittani hen mbuɗu goto Wendu Bossiaɓe, min mbiya ɗum a jarama. Onon fof mi jarnima on, mi yi golle mbatton ɗe. Rewɓe ɓene ko noon, ko sippiro noon aduna ko sippiro. Heddoto tan ko wasde heñade e yarude seesa, hay hunde finande subaka goto tan gasi. Seeɗa seeɗa so Allah jaaɓi ko jiɗɗen faadiro ma en jottoron inchallah. Allah yettinena jaam wona nafoore Wendu Bossiaɓe, wona nafoore commune Horkadiére, wona nafoore département de Kanel et au delà nafoore région de Matam fof. Hande noon ko jiiɗon ɗo henna ko koko fuɗɗi, so Allah jaaɓi ma en dañ occasion ngaji jotittade enen e koye meɗen. Nden ko hakkude ñoore hakkude neɗɗo e ɓi yummum, ko jiɗɗen ñoode ko ñooyen toon. Wona amin gandi wonko foti haalede e public, kono wonko foti haalede hakkude neɗɗo e neɗɗo. So Allah newni moni kala goƴa muɗum mamin ƴetta ɗum en charge. Ko wawi réglede joni réglé, ko wawi réglede ɗo e yeeso régluye, ko wawa kadi kollen Allah ko Allah wawi réglude.
kono mi yejjita noon yimɓam ɓe ngannduɗaa ɓeeɗo ɓe dardimi ɗo henna hannde e woɓɓe ɓe keɓaani arde onno oɗon mbawi seetade hakkunde men maɓɓe woni hen ko gila 2009 haa ɗo combat politique hen sahaji ne ara ha so yimɓe jiiɗa combat mbuusi no muuside fof ɓe dari ɓe darde am no mettide fof ɓe dari ɓe darde am hande so Allah addi ɗum ɗo ɓe ngari ɓe tawtorama alay saago wiyaɓe merci kamɓe fof ɓe jarama mi limtata noon hay goto gari won woɓɓe ɓe garani won wonɓe ɗo henne kadi ene gasa mi yejjita ɗumen ɗum noon kamɓe fof wonɓe ɗo wonɓe Fouta wonɓe diaspora e wonɓe ɗo e nder Dakar fof mi won onon fof on jarama mi weltima yo Allah yoɓan golle moɗon moƴƴe onon fof mi weltanima on heddi noon wonko Alhousseyni Ndiaye maire de Wodobere haali ɗo joni nden mbiɗo wawi wiide liggeyam ɓurno hoyfude hande noon ɓuuri sadde ɗum tawi ko onon ballatami no dondirimi ko Allah fawe am ko no dondirimi ko son excellence président de la république Macky Sall fawe am ko woni holɗum hankadi dongal ngal ko dongal Sénégal fof natti wonde dongal maire Daouda Dia walla député walla questeur Daouda Dia ko ministre noon gollanta ko leydi fof hatta wonko arata ministre woni wiya ɗum ɗo gueɗelam e fay ko yimɓam walla fay ko nokkam walla fay ko diwanam ɗum aussi ko hen jeeya kono gande tan gueɗɗe fof ko enen ndendi moni kala wona ambassadeur moni kala daro darde nde foti darade nde janggo e jaam so résultat ari tawa hay goto woppetake so jaam ari tawa goto ɗawetake ko hunde nde dareno ɗon Allah addani on hay goto wawa hadde on kono liggan ɗon koye ɓoɗon Allah hokki on wune min beltima noon no fewi e ñalawma he kiiɗo waɗi fayida en jiɗin arde ko ɓooyi kono haajuji ne keewi hay ɗo to gommi ɗo ko haajuji goɗɗi garɗi joni joni ko gonmi ɗo hen ko kadi ene pawe am hawnaki mami yewtude sukaɓe min ƴeewa programme o no kontinirta kono gande tan wona hunde wemde natti tan min ko jinmi fof tan mi waɗa mbaɗami ko en fonction no noddirtemi walla no namdirtemi walla no cohlirtemi ɗum ne kadi ma jaggonomi ɗon gantu pamodiren kadi min beltima noon kadi sukaɓe wonɓe sport ɓe min jii darde mabɓe e coordinateur walla coordination Mansour Niang o darima hen kanko darde no feewi e gueɗɗe foof ko coftal makko e équipe makko e yaadiɓe makko noon heddiɓe foof banggue sécurité banggue organisation rewɓe e worɓeɓe e banggue sukaɓe wonɓe université wonɓe assemblée nationale wonɓe port wonɓe toon to commune Horkadiéré étudiant ji ɗi élève uji ɗi hay goto mankani onon fof mi yi golle moɗon mi salmini on mi jarima on ha gongol so Allah jaaɓi direction stade Amadou stade Alassane Djigo e yomana enen fof kawri en toon jarama on jarama Pour le développement, le coup d'envoi. Merci beaucoup, Mamadou Lamine Diouf. Merci beaucoup, Mamadou Lamine. Oh, lève. Mathieu Foundima. Donc, ballon récupéré par les Parcellois. Attention les étudiants. Attention, Denguere qui fait la passe à Omar. Ballon récupéré par Issa. Faute en faveur des étudiants. Ballon récupéré par Moussania, qui fait la passe à Alassane Beng. Beng qui fait la passe à Issa Kamara. Issa Kamara, attention, ballon récupéré par Denguere. Baba Beng, attention, Didia. Didia pour Moussania, c'est la touche. Idija Moussania, attention. Oh, Moussania, Idija, attention, c'est une barrière. Finalement, c'est une tarée du ballon.
dégagement de Seydi Traoré ballon nen militaire jogi dum ko wa parcelle lowol nen jogi ballon lowol ha joni ken jogi ballon am Moussa centre ballon attention attention deuxième tir pour étudiant attention étudiant 2 parcelle 0 Seydika attention quel tir troisième tir pour les étudiants troisième attention quatrième tir pour les étudiants 4-2 parcelle sorti Eridai et Pico Marcel Kabouina Seydika Arbisouli attention quel parcelle 3 Tablari Monsieur le ministre Baba Aruna Mate Hakiladi Monsieur le ministre de l'élevage Nadi Estado Sorani parcelle 4 parcelle Maki et Abdou Sall et voilà le deuxième but face au Serif. leen di jaajëfal yéen tamit Mansour wattu ga haji Mansour Niang wattu angile arobe merci beaucoup messieurs les arbitres. Merci beaucoup les arbitres. Yéen tamit jàpp ngeen ci combat bi trop machallah. Merci beaucoup. Yàlla leen yàlla fay waay. Amiin waay. OK, merci grand. Jaajëf kontaan. Maintenant place Ahmed Cissé, tu peux venir. Ahmed Cissé à Rayat. Ahmed Cissé, Demba Ndiaye. On va dar encouragement. Ahmed Cissé, tu peux arrêter. Seydou Baba Doro. Wa Parcelles Seydou Baba Doro, Amadou Camara. Amadou Moussa Camara, Seydou Baba Doro. C'est important, oui, Kobon. Production animale et le capitaine de l'équipe des Parcelles Assainies. En présence d'une très forte délégation de l'adjoint Michel eyyi ko adi fof mi salmini bandiraɓe fof kadi mi weltima no fewi ko tawmi ɗo henna ko ha minuit fawa tawa ɗo jooɗi ono e feet taw foof ko sukaɓe bosenkolɓe ɗum ko yettere Allah kadi no mbaɗi ɗum organisation o ni équipage carɗo mi nder Dakar foof jui haydo hande woni final Allah hokkami chance ara hawrude hen ɗum ɗon vraiment ko yettere Allah mi weltima no fewi waɗi déroulé no hannirta ni ɓe jui no hannirta ni kuɓo hokkirama hannirta ni waɗani heere waɗani dilla ɗum ɗon noon ko maturité woni sukaɓeɓe han gaari dañi haqqilantagal wawde jogatade gueɗe muɗumen minen ko ɗum min jinno so mbaɗi organisé minen min dañno min mbaɗirnoɓe accompagné donc ɗum woni ɗo hande accompagnement one ko fuɗɗi tan ko amin mbawi so Allah jaaɓi komin walloɓeɓe e kala koɓe jiiɗi
ɗo e Dakar e to e Bosiyaɓe fof foti enen darde men ko gotum oɗon dari ɗon koye darde mon to tolni ɗon ɗo minen min dari koye darde men tomin tolni ɗo enen fof ndinɗen won darde Bosiyankoɓe ɗum woni mi waɗi ɗon félicité équipe gañiɗo waɗi ɗum félicité équipe perduɗo o kadi amen ɓe perdani mais konngol kamɓe défi o kamɓe mbaɗa ɗum relevé ɗum noon mbaɗa ɓe encouragé pour la prochaine fois. On vous remercie, monsieur le ministre.